hoɗɗum o yissinno wona ko kamɓe joƴƴinimo to won to Dakar kanko e hoore makko darottono e men ɗo o wi ko ɗum waɗi omo wiya dental ngal yoɓe duwono khalifa o e miñi ko hono khatibu rasmi cheikh alhaji oumar yo allah juutno gurdam maɓɓe wondude e ɓesgugu fof yo allah juutno gurdam maɓɓe o wi waɗa kadi sukaɓe ɓe fof gona rewoɓe waɗa sukaɓe ɓesgu galle o fof ko rewoɓe ɓe deggodira no poti reggodirde ni wi sabu siinude konngol ngol kala on dewɗo rewe yo allah wat ɗum wi omo rutto kanko ceerno madani e nulal ceerno mouhamadoul bachir o wi omo yetta dental ngal fof no ɗiɗori non ummiɓe mali ummiɓe guine ummiɓe Mauritanie ha timti e Nouakchott naaɓe kamɓe ɓe nawri Zouwayrat naaɓe nawri kala ɗo Mauritanie naaɓe woni winde waɗi ni ummiɓe ha to France o wi won kewnoɗo arde hono ceerno Hamid mo ceerno Madani Ségu o wi o heɓani arde ko ngantu jaggimo toon o wi galle Cheikh Oumar kala ɗo woni o wi ene heewi e dental heɓe ganduɗa ko ƴiƴam Cheikh Oumar o wi ɗum waɗi omo wiya dental ngal yo allah ɓoynungal yo allah suurgal amin o wi kala ko tampuɗen e galle Seydi El Hadji Mouhamadou Moussa ko allah heeɗi e yoɓde o ko allah wawi yoɓde en yo allah yoɓ o wi kadi nomo wasiyo dental ngal kanko Cheikh Mouhamadoul Madani o wi o iɗi wasiyade ko hoore makko omo wasiyo en dewal allah o wi dewal allah ngal so tawi neɗɗo yiɗi wonde julɗo o wi wiyete ko yo wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o wi holko rewi hen ko julde o wi julde te julɗe e joyɗe rewi hen ko koorka o wi rewi hen ko hajju wonande kattanɗo walla zakat wonande jogiiɗo jawdi so timmi hitande sakke heen yaltinane haqqe mum laɓɓina ɗum o wi kono noon ɗeeɗo dosɗe joyi o wi wona kañum woni damana aljanna de o wi kañum de wona kañum tan woni damana aljanna o wi ɗum ko allah jeyi ɗum hakkunde neɗɗo e neɗɗo nde wonno o wi allah ko nunɗuɗo hakkunde neɗɗo e neɗɗo o wi joni joni won aya jangaɗo ɗo wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa o wi yo en ndento ɗum yo en ndento ɗum o wi neɗɗo ne wawi jooɗade e nokku ñoha neɗɗo o wi neɗɗo ene wawi yiide bannum haasido ɗum sabu gandal muɗum walla jawdi muɗum o wi ɗum ko misal tan neɗɗo ene wawi waɗande hunde allah wadda hen yeewo o wi neɗɗo ne wawi jooɗade ha ɓooya fefino fena taw fenata ko e neɗɗo goɗɗo o wi ɗin ɗeɗon gueɗe fof ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo o wi ɗum ɗo